terminus mortal combat cokki fin foftinda kodo e Dakar wadde lamorgo ngo wayli mbadi mum e nder balde dabbe e nder balde tati guerriera urbain intifada à la sénégalaise de balde tati kewri hobbe e nder Jali Diop mango e dirali do dirali siren ambulance e werlaji police lomi yolde ina mbada ya ngara hakkunde hôpitoji e genale banda men ngande koy won ko jarani e dum be worbe e rewbe dawrugol be danonta ko jamma ina jokki lelnude peeje ngam do ndewi jangu den peeje jokkude rufde jije meje besgul leydi Sénégal den peeje jokkude bonandeji hani yobade pitali woy sayo sabu jappere laamu jodibi ene mbiye ngummotako be jodake taw ene mbiye koko jodoto alay sago wona ni foti wade Sénégal wona o jikku andirano ko yeso lamgo ranewo tal wonno jikkuma kono hande ngo bawli kurum don jaruda kala ko curki ummi ki les ina nangoy dow kammu andunobe Dakar payti joginobe jikki e yakar Sénégal kulti sabu ka gonka ede balde tati intifada à la sénégalaise banda men worbe e rewbe dawrugol ndento de nawde Sénégal do tarikh jogor nyingoydi le pays de la teranga ko teddungal ko onon mbi wadde teddungal dasetake rondete mi weltinoma tiagal événement ji mars 2021 do nan mi lamune wiya ko wanno ko wattata kono kare jogimi kulhuli e nimsa do nan mi opposition en wiya malap dum latima nyane nyalomo go hatati lewru juin 2023 wonani foti wade do worbe e rewbe dawrugol pitondirta becce moni fof ina wiye ko min jogi labangal do belami kala ko don jiltiranmi dum so latima sekus e dille mbarat ben jolbe e dow on charrette dogowo e tule e jolbitte Sénégal artir hakkille ma ko jam woni hunde kala ko hen hunde kala hejata